yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama salminago needi e salminago teddugal yewta men heerinde édition spécial arti waɗan ɗon yewta moon wondude musidɗo men toga men Abou Gaye en jetti Djiby Dieng to banggue caméra o jarnade bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe ɓe ganduɗa waɗoɓe partagé bandiraɓe oncoɓe ɓuccoɓe mantoɓe ñiwoɓe onon kala on jettama on jarnama jetto joguiɗon fuɗɗima laaɗo haaɗi hande ma en kalsa Allah lamɗo jaaɓi ko fate ɓatake mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye windi gam ittude cugge gonɗe hakkude mabɓe e assemblée nationale o faya koye lawol so Allahu lamɗo jaaɓi kono kadi eɗen gandi premier ministre Ousmane Sonko e tuma nde o waɗi ewnago haalde wonde murnotoɓe haɗede nadde wona école aji wona lawol addi caɗele addi haala e nder leydi ndi sababude ɓe ganduɗa ko kañum woni Issa yankoɓe kañum kalno ɗum won hen ne jaade makko woɗɓe kadi ɓe ganduɗa ko sernaɓe ɓuuɓe hewde ne jaade makko won kadi ɓe jaadani hen kono foof Sénégal ko leydi jaam ko leydi potagu to banggue diineji ɗi hay sen wona faniyankoɓe diine ko goƴe men ma en gatto hen bismuɗen ɗo bandiraɓe so tawi Allahu lamɗo jaaɓi kono ɗum ko sa e sa kala arta wonde nguɗo laamu tawani hay batte e keesuji laamu ɗi ɗum kadi Alaji Abou Gaye ma artanen hen so tawi Allahu lamɗo jaaɓi kona ɗum ko jaagoɗo kalfinaɗo jokkudal leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe holliti wi e balɗe sakket ko waɗi président Macky Sall ne yaaha o waɗi fodde temedere fawde passeport diplomatique te ɗin passeport uji ne wawi taw waɗanaɓeɓe wona fodɓe waɗanede e nder yontere wotere noon e jonte tati ko timmani lewu fodde temedere passeport waɗama hen e kadi ƴewtade ɓe potani jogade ɓe mbasa jogade e wonnoɓe won yimɓe tawino kuutoto ɗum to banggue caggal leydi eɓe jiiɗi ittude ɗum beele ma amno walla ala kowona ɗum ko ha joni en jokki ɗanle ɗe ganduɗa ko ɗanle ɗe ndewani lawol goyka wondu mbiyanmi Sénégal naɓe hewɓe wonɓe hakkude Tunisie e leydi Niger e nder nde jeerede ɓe yimɓe woɓɓe jaggi mbi ko ma dokke neɗɗo fof yoɓa ha sabbananga monde woppite na piye inana lepte ne yalta e sa kala réseaux sociaux ji laamu ngu ewnama hen kono soit taw addu hen ballal mum taw ɓesguji ɗi ne ñaagui wonde yo laamu ngu yoɓan ɗumen ɓe mbawa artude beele laamu ngu ko kañum nawnoɓe Abou Gaye ma jaabo so tawi ɓe joɓanama beele ɓeydata ɗalle ɗe kala ko wawi wondema e gartan sallah lamɗo jaaɓi haade Abou Gaye yettade en jetti fedde ɓe ganduɗa ko waɗɓe goomu yewtere heerinde ene jeeya hen Alassane Ali Dia lolliɗo Dias mo cuuɗi men jool woni ko dowlaji denduɗi Amérique sen kaali jool noon en calminto Kaw Touré kala ɗo wawi wonde ina e fedde de Mouhamadou Koyara jeeyaɗo Magama gonɗo dowlaji denduɗi Amérique ina hen Foga Sall mo babaɓe looti belal jeeri e gonɗo toon to leydi France Paté Samba Sall mo Sinthiou Bamamɓe en calmini Moustapha Hamed Sy e Gueye Mamma en jetti fedde e sehilaɓe Alseynou Dem mo Agnam Thioday wondude e Ousmane Paté Kane mo Mbolo Birane yentude Abou Boubou Sow mo Bokke Dialluɓe walla mbiya Ngaran e mo ganduɗa ko Amadou Sa mo cubalel dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe kamɓe kala en calminiɓe salminago needi e salminago teddugal to assalamu aleykum waaleykum salam Tokar mi salmitimama mi juurimama e wiide kadi mba e salminde e bismade dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa wattuɓe hakkillaji muɗumen e yewtere meɗen heeride woni édition spécial ko fati e joljole rendo eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe ari mo kala e mabɓe so ha yewtere nde so tawi yonti goto e mabɓe kala ene jogo sohla ene jogo haaju ko yidde yewtere nde yo taw ɗum e dow jaam taw ene wawa heɗade yewtere nde taw kadi ene heɗoro ɗum hakkille saabu ene daña hen famamuya no fewi salminde hono caméraman meɗen baɗo golle badɗe fayida woni Djiby Dieng kañum e monteur meɗen o hono Ceerno Ali mi wasa yettode nde en beltanimamo no fewi en beltanimamaɓe kadi eɗen mbiya bandiraɓe kadi bisimilla mabɓe e yewtere nde hono no mbiruɗa ni Tokar a jarama Tokar en calmini Amadou Moussa an mo ganduɗa hande o omo heeɗi koto leydi Faris to kanko e galle makko
en calminimo en juurimama mo bandiraɓe yeeɓi en koɓe ɗe fof ne calminamo en calmini kadi mo ganduɗa ko Mouhamed Ndim ko kañum lomtimo ɗo to jogade programme o en jetti ɗum jetto jiɗol fuɗɗima laɗo haaɗi toka mi andata puɗɗotomi beele koye ɓataki Diomaye Faye o walla ko ewnago Ousmane Sonko ngo hollanto natirta e tokara min haade am natirde to Ousmane Sonko walla to Diomaye Faye e gaddotomi natirde taw ko erago ngo ɓesgu Cheikh Oumar waɗi ko faati e juma Cheikh Oumar gonɗo e mahede ɗo henna mo gasani taw ɗo henna e Dakar eɗen gandi juma Cheikh Oumar o golle ɗe puɗɗama ma won joni duuɓi ɗiɗi hay tati ɗe cuwato gasde e yamirore noon hono ceerno Bassirou Khalifa ɓesgu Cheikh Oumarul Foutiyou e ceerno Madani Tall mo ganduɗa kañum woni serviteur de la communauté oumarienne tawi ɓe ndewni konngol mabɓe koye ceerno Saydou Mountaga mo ganduɗa kanko woni imam ratib juma Cheikh Oumar o ɓe kolliri juma o golle ɗe puɗɗama heddi koye ciltirɗi wona kono noon eɗen gandi ko laamu ɓennugu ngu ko kañum rondino juma o woni laamu Macky Sall juma o qimama e milliard uji sappo pawɗi 354 million pawɗi 722 ujunere e 660 e buuɗi jeegom e oɗon saaha horejo leydi Sénégal Macky Sall waɗi hen milliard uji 4 pawɗi 391 million pawɗi 340 ujunere e 718 biyeteɗo Yerim Sow Yerim Aliou Arɗo Sadio kanko jogui golle jumaɗe kanko Yerim o waɗi hen milliard uji 2 pawɗi 632 million pawɗi 170 ujunere e 350 yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko yarlihiɓe fi sabilillahi balle garnoɗe woni 176 million pawɗi 283 ujunere e 558 ɗum woni ko gandanɗa hoore maɗa ko rendi e juma o ko hande o golle ɗe gari ha e ko wiyete finition ko henna nan ɗon tabbi Macky Sall yeehi e hunde nde nana longi laamu ngargu ngu en ganda taw ko kaali hen kono erago e yamirore ceerno Bassirou kañum e ɓiyi ko sehil makko ceerno Madani tawi ɓe ndewni konngol mabɓe koye ceerno Saydou Mountaga imam ratib ene heddi kina tolno e milliard uji 3 ko gandanɗa hoore maɗa ko ɗum woni ko jokkirta juma o ko ngoɗon erago noon fayi koye am fayi koye maɗa fayi koye Djiby Dieng fayi koye Ali Fall fayi koye goɗɗo foof bawɗo wonde mbuuɗu famɗani milliard heewani goto foof yo waɗ hen ko wawi erago ngo mbaɗa hen waɓe hen no Harouna Moussa Dia en soɓe mbaɗino soɓe mbaɗano balle mabɓe ene ɗaɓɓa hen waɓe hen no Daoudou Moussa Dia en ene cohlira ɗum waɓe hen no Abdoulaye Madina Gounass en ene cohlira hen waɓe hen no Seybatou Aw en ene cohlira hen waɓe hen no Amadou Ba en ene cohlira hen e woɗɓe ko wona ɓeɗon tan donc goto foof ko wawi ma en tottir numéro uji téléphone aji ɗi gandanɗa hoore maɗa kala jiɗɗo wadde hen hunde ma waw neldude e ɗiɗon numéro aji téléphone aji tawi ko Orange Money walla ko Wave walla so tawi ko compte bancaire ko jomum yiiɗi hen foof haydara hen ala ko yawa ko saabu Allah wiya goto foof yo addu ballal muɗum e juma o nde tawno ɓuure wadde hunde e juma ko ɓuural mawgal no fewi ɗum ɗon noon ko ɗum woni ko jinnomi fuɗɗorade so tawi mi arti e namdal maɗa eɗen gandi kala ko wawi haalede e leydi tawde woni koto banggue laamu hoorejo leydi kañum woni goho so tawi konngol makko yani ala foof ko wawi haalede goɗɗum ha ɓuura konngol makko ngol konngol fof gargol rewata ko less konngol makko ngol wadde noon ko kanko puɗɗortoɗen kanko Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa kanko ardi hande o leydi Sénégal ndi Bassirou Diomaye Faye o waɗi ɓatake faade e conseil constitutionnel pour namdade ko faati e suudu sarɗiji leydi Sénégal to banggue pusgol muɗum sifa muɗum holno wayata holnde foti fusede holno fusirte e holɗo foti fusirede so fusama holno dartiniroyte ɗum oɗon ɓatake yeehi suwa taw jabtede kono noon heppuɓeɓe garditima e nder hen hollirde wonde so tawi woni gueɗe ɗiɗi nani e nder hen woni gueɗal gadanal ngal mehe suudu sarɗiji ndu ko gonga ene anda ko duuɓi ɗiɗi jooɗoto nde hoorejo leydi hankkadi jogo pouvoir ko wiyete pouvoir ko wawde fusde ɗum so tawi ɓe timminani duuɓi ɗiɗi kamɓe député ji ɗi henna
président de la république wawa fusde suudu ndu so tawi ɓe timmini duuɓi ɗiɗi président de la république ene wawi fusde suudu ndu so tawi o noon o fusi suudu ndu o yuɓɓina élection ngaji goɗɗi so tawi o yuɓɓini élection ngaji goɗɗi o dañi majorité moƴƴi o dañani majorité ɗum ɗonne kadi ko haala gotka wonata heddi na waɗi to banggue gueɗal gongal ngal wiide wonde suudu sarɗiji ndu mete député ji ɗi ko nde ɓe mbaɗa élire wonde député ji nde tan ko nden fuɗɗoto ñalawma maɓe gadano ha ñalawma o arta mo wurti wona duuɓi ɗiɗi ɓe mbi ala ko saaha nde ɓe mbaɗa installé nde ɓe joƴƴina hankkadi goto e maɓɓe fof tabitinama hankkadi ko député ko nden woni nde fuɗɗoto eyyi so tawi noon woni ko gueɗal gadanal ngal woni ko nde ɓe mbiya tan hankkadi élection ngaji mbaɗama e parti naggam gagnima ene jogui naggam e député ji ɗiɗon inɗe mabɓe ene ganda ko nden limore nde fuɗɗoto so tawi ko nden wonata pusgol suudu sarɗiji ndu wonata koye lewru août wonanu ndu mete noon koye darorɗe mayru koye hakkude lewru ndu koye mayirɗe lewru ndu ɗum ɗonne kadi ko conseil constitutionnel ko kañum jaboyto hen so tawi noon woni gueɗal gongal ngal konde député ji ɗi ɓe mbaɗama élire wonde ɓe cuɓama hankkadi koɓe député ji mete ko nde ɓe joƴƴinoyte hankkadi e goto foof e jooɗorde muɗum ko nden fuɗɗoto so tawi woni ko nden limore nde fuɗɗoto pour dañde ɓe duuɓi ɗiɗi ma yaaha ha mayirɗe lewru septembre eyyi so tawi noon yeehi ha mayirɗe lewru septembre ko nden ɓe timminta duuɓi ɗiɗi à partir de septembre oɗon noon hankkadi président e mois de octobre ene wawi fusde suudu sarɗiji décembre janvier ha ɗo ɗum no hankkadi dañi hankkadi on hattan heddi ko to banggue pusgol suudu sarɗiji ngol so tawi ari ha e ɗiɗo lebbi eɗen gandi so tawi woni ko mois de septembre o faya koye octobre novembre décembre presque lebbi tati keddi hen walla ko lebbi ɗiɗi keddi hen to banggue vodde budget ji leydi laamu hol ngaalu ngu foti gollorade vodde budget o koye oɗon saaha wonata joni noon so tawi suudu ndu ndu fusama holde élection ngaji ɗi mbaɗata mete ko balɗe capanɗe jeenayyi mete ko lewru mete ko lebbi ɗiɗi so tawi woni ko e nder balɗe capanɗe jeenayyi sa renaki budget 2025 votetaki yawata ñawede eyyi so tawi ene vote hen mataw ene jogui fannu goɗɗo no ene ɓennira eyyi saabu leydi wawa joɗade tan budget ala golle ngala ñametaki yaretaki ɗum wawa wonde eyyi donc ɗum ɗonne kadi arti koye conseil constitutionnel ko kañum kadi jabtoyto mawɗo leydi ndi labɓitinana ɗum heddi ko to banggue ko wayni so tawi waɗi heewi wonde ko président garɗo kesso o ɗon ɗo jooɗiɗo omo andi to assemblée to o ala toon majorité député ji makko kewani toon kala ko ene ɓenna e kuule e jamiroje e sarɗiji ko suudu sarɗiji to rewnoyte joni noon so tawi ko toon rewnoyte ene gasa ma won ko président addi toon so tawi o jogaki majorité o wonɓe e lunɗo ɓe so tawi kañumen jogui majorité ene mbawi teppudemo kada golle makko yaade salo yo yawtu sa ƴeewi hande o ene wiye déclaration politique générale premier ministre wona tan kuule nder nderiji ɗe wonko gandanɗa hoore maɗa ene ittano hen wattaka hen ɗum haaɗi hoorejo jagorɗo yaade toon ala wona ɗum min e hakkillam haaɗi hoorejo jagorɗo yaade toon ko par ce que eɓe gandi kamɓe ɓe ngala majorité toon to assemblée nationale to en hoorejo jagorɗo so tawi yeehi toon ene jogui kulhuli hande o ko wiyete motion de censure jogui opposition ko kañum jogui majorité assemblée nationale so tawi premier ministre so tawi ari toon waɗi déclaration muɗum politique générale kamɓe député ji wonɓe joguiɓe majorité ɓe eɓe mbawi seyfidde ko makko eɓe mbawi kadi libde laamu makko so tawi ɓe liiɓi laamu makko noon e oɗon saaha président ene wawi artirdemo kanko premier ministre o kono kadi so tawi artirimo kadi ha joni kamɓe joguiɓe majorité ɓe kadi ha joni eɓe mbawi kadi liptude laamu makko lawol ɗiɗoɓol so tawi ɓe lipti laamu makko lawol ɗiɗoɓol noon kanko hankkadi président o ɗon omo jogui pouvoir fusde suudu sarɗiji eyyi so tawi kay wona timmal hankkadi happumo suudu sarɗiji ndu joguino e nder duuɓi ɗiɗi bawnoɗo rokkudemo so tawi ko ngakki duuɓi ɗiɗi ɗi ɓe mbaɗi ɗum omo wawi fusde suudu sarɗiji ndu tawa kamɓe député ji ɗi ɓe jooɗaki duuɓi ɗiɗi ɗi joni noon ɗiɗon kulhuli nani ɗon hakkude hoorejo jagorɗe ɗe kañum e député ji ɗi wadde alay saago kanko hoorejo jagorɗe o ƴewata ko damal holno furtorto
ha gueɗe ɗe mbasa wadde nde foti wadde nde walla nden ɗaminano ena waɗa nde wasa wadde nden wonay wadde taylay ha mudda mo président wawi fusde suudu sarɗiji ndu yetto mbaɗo jogui e hakkille lam daɓɓel mete ni kanko hoorejo jagorɗo mo wat ko wiyete déclaration politique générale ɗo e président de la république fusde suudu sarɗiji ndu mete o heɓorani fadoyde ha assemblée goɗɗo garoyowo o waɗoya toon déclaration makko politique générale ɗum ko yiyandam ko miijam eyyi ene wona walla wona ha e wallahu alam ko woni yeeso ko pulaar wiyata ko daɗani guite donc to banggue président de la république joni kam o windi ɓataki o yiiri conseil constitutionnel omo foti jaabuwol muɗum pusgol suudu sarɗiji ngol holno yarata holno siforto holno wonirta wadde caɓoɗen haqqillaji men keeɗa toon eyyi a jarama toka a jarama gartane ewnan Ousmane Sonko jertinde wone duɗe ha tengde ko Issa Yankoɓe hadde julɓeɓe nadde ina murno fuɗɗima e leydi ndi ma on joni laabi tati nayyi ina waɗa saha e saha foof wadde hewɓe ne mbiya alay saago tan ɗum haali ɗum gasa lawol gotol haala ka haalama ka sarima ka yaaji jaabuji ɗi keewi holno jiiruɗa ɗum e togara aɗa andi kala ko jiiɗa jogui tan ko poɗɗo ɗum haalde ene jogui jagorɗo kalfinaɗo ko yowiti e jangde mawni ko duɗe tokose duɗe lese ɗe e hakkudeje ɗe ene jogui halfinaɓe ɗum ene jogui jagorɗo kalfinaɗo ko yowiti e jangde towde tawde woni koko faati e jangde kanko hoorejo jagorɗo hay sinno tawi par ce que yimɓeɓe ɓe poti addoyde ko haala ka holto ko fuɗɗi ha yettiɗo ene kanko ha o jaburini e mbi ko ñalawma mo gandanɗa hoore maɗa ko on ñalawma woni moɓe tottirtuno jeenaje wonɗin élewaji taw ko ɓurɓe welde hakkillaji eyyi koye nder hen woodi élève goto werlimo ngal ɗon namdal ɗo werlimo ngal ɗon namdal ɗo o jaabino jaaborini jaabuwol ngol noddifitina koɗo noon sinno tawno jomum ko keblanoɗo ko wone gueɗe so tawi jomum ene yaaha foti ko heblede kanko jahowo o ɓe o tawrita toon ɓe wooda heblaɓe yimɓe ɗiɗo tato so tawi o ari jaabuɗemo ngal ɗo namdoɗemo ngal ɗo namdal kanko de taw omo hebli wonde maw heɓ ngal ɗon namdal so tawi o yeehi toon kono somo jaabo ko ni o jaaborto yimɓe ɗiɗo tato keblire noon kanko o heblane holko heɓori jaaboyade ɓen kono noon so tawi tan jomum ari waɗi sawru gumɗo tan yettima won namdal no ina arda sa wi aɗa jaaboro noon sa renaki a dañata erreur sinno tawno ko jogade bon min foye famɗude gandal wiidemo wonde omo joguino conseiller ji makko to banggue communication won haalaluji kanko o fotani ɗumen jaabade wona kanko foti ɗum jaabade par ce que wonɗo ina tolno ɗaccata ko ha yettoma waɗa seel ene ngabba ha yettoma so yettimama ande puɗɗa tajja sariya maɗa walla kaala hen ko poɗɗa haalde ko so tawi koko faati e jangde so tawi haalama jagorɗo kalfinaɗo ko yowiti e jangde nanɗon yo rutto e muɗum namdal ngal walla wodano jaabori tawa wona wiide ɓen ala ko heddi hen ko hankadi leydi ndi jaɓata ɗum kono to jafoɗa to banggue haalande nde heblude ko namdete ko jaabete wona hundeji bebɗi hunde namdal ne wawi bettude kono sen garte ɗum foof to banggue duɗe ɗe beele no ɓen mbiya natirtani ko lawol wonno lawol saabu en jiiɗo école en jiiɗo dispensaire sowiji taw ko catholique en mbaɗi julɓe ne jaa toon a wawa wiide julɗo sabu foyata ko école mo catholique en mbaɗi en jiiya école enseignement privé catholique no wayno leydi ko ɗum addi caɗele ɗe en jii école aji ɗi julɓe mbaɗi o wasat taw catholique eji ene jangga e nder hen te kadi sa ƴeewi monogol ngol no waɗi catholique en kañum kadi monotoɓe yoga e galleji saabu eɓe keewi galleji beele ina foti ɗum wona walla fotani wonde e aɗa andi togara ko mbiɗa heblanade jaabuwol namdal kamɓe totteteɓe jeenaje ɓe wonɓe koye ɓe ko ɓen tan so tawi woni koko heblano ɓen maɓe namde ko adinde ñalawma o yontata so jindiri e président de la république holko namdotoɗon ɗum wona ɓe mbiya hammin de somi yindiri e président mami namdo ɗum naggam mbiyaɗa ala hoto namdo ɗum ɗo ɗum ko guila adana fewjete
so tawi ko premier ministre sa yindire muɗum holko namdorɗa ɗum mbiya ɗum mami namdo ɗum ɗo ɓe mbiya ma ala wona ɗum poɗɗa namda ɗum ko protocole o réglata ɗum donc ɗum ko oɗon banggue ko heddi ko to banggue école aji ɗi mataw haala ka heew tan kono école aji nanɗo henna kamɓe école privé catholique en ɓe jogui ko kuule mabɓe ɓe jogui ko dosɗe mabɓe dosɗe ɗe kuule ɗe ɓe mbaɗi ɗe laamu ngu ene yaadi e mabɓe e hen gila dawa dawi ha yettima ɗo tokara an so tawi a yiiɗi ɓiyeyo janggu toon so tawi a yeehi toon ɓe gaddantuma ko kuule mabɓe ɓe mbima nani so tawi en hanenema ɓiye jangga ɗon so tawi henanakema naw ɓiye so tawi a jaɓi kuule ɗe ɓiye ene jangga ɗon kuule ɗe kala ko jamiri fawato e dow ɓiye o wadde noon a fotani jabde gadda ɓiye bindita ɗum toon e dow kuule mabɓe ɗiɓe lelni kamɓe laamu ene jaɓani ɓe ɗum ha gasa duttoɗa mbiya wonde aɗa holla hen météo walla aɗa adda hen yiyande wonde kamɓe ɓe cohlani e maɗa ɗum won école aji nanɗo henna école aji ɗiɗon so tawi a ari a wona julɗo a janggata e majje eɗin ɗo ene e leydi ndi en jiiɗa limtude inɗe ɗe kono eɗin ɗo école goto ala mi yiiɗa memdena e école goto kono eɗin ɗo henna sa wona julɗo a janggata e ɗiɗon école aji enen kay duɗe men ɓuuri ana de sa wona julɗo a janggata hen mo wona julɗo Issa Yanke holko waddata e janggoyde e duɗe qur'ana yaade to duɗal ceerno kaali walla duɗal ceerno kaari wona ɗum woni himmi muɗum kañum ene jogui goɗɗum toka won école aji ɗi julɓe jogui école aji privé ɓe mbiyani catholique en so gari hoto mbat cakkaji mumen ɗi walla hoto murno nanɗo e leydi he mi yii ɗum te ko julɓe joguiɗe ɓe janguida e julɓe wadde ko wiide holko saabi kamɓe ɓe mbiye julɗo hoto murno toon saabu ɓe mbiyani julɗo a haali kuule mabɓe bes e nder kuule mabɓe ɗe ɓe mbi hen so neɗɗo ari ko ma waɗa cakka walla ma waɗa robbe mabɓe o walla murno eɓe jogui kamɓe murnotoɓe murnoto ni ɓe mbiyani noon wadde ɗum ina wawi so ƴewtoyama ko maslaha wonnoma so ƴewtoyama ina wawi woda ko yiita hen te sawi ɗum suwaka aɗa to caɗele eyyi aɗa andi kamɓe to banggue école aji mabɓe wonande kamɓe abbeji ɗi koɓe kaali ko walla fuɗɗiɓe yaltude ɓe ko kaali hen ko ɓe mbima wonde ko nder ala kaari ko ni walla kaari ko ni ko yimɓe foof poti yimɓe fof ndendata yimɓe fof joɗoto ko addi ɗum ko won sukaɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko julɓe arnoɓe toon walla comme no wawi siforade foof ene jooɗi ene jangga taaɓe ɗe ko jiliñ mbañ ko worɓe e rewɓe fof joɗotto ngari mbi kañumen joɗotta koye worɓe joɗotto tan koye rewɓe eyyi min kano alamitina ɗum waɗi haala noon nde waɗi haala nde noon tinmi ko murnugol ngol addi caɗele ha jomumen ndiwa hoto murno ko ɗum noon haala ga joɗade ga e haala ka fuɗɗoyi ko toon wasde min joɗodade e worɓe ɓeɗon ko murniɓe winoɓe noon ɓe ko murniɓe mbi wonde ko joɗotta koye worɓe donc mbi wonde ko joɗotta koye worɓe ko murniɓe ɗum addi haala ka reɓi ha yetti hankkadi kala mo ena ara ɗo koye oɗo fannu gardata mere kamɓe jawa wona école aji ɗi hande o wona ene wiye tenue scolaire holmo falti faltaki hay goto et pourquoi kamɓe julɓe ɓe mbiyata wonde ɓiɓɓe mabɓe so tawi ene jahata hoto mbaɗ mini zip uji kamɓe julɓe eyyi yoɓe mbi ɓiɓɓe mabɓe yo mbaɗu comci jurtiɗe yo mbi ɓiɓɓe mabɓe yo murno et pourtant élève aji ɗi yahoɓe e école publique o hande o hay goto e mabɓe yahata toon ene murni e kadi kamɓe chrétien ji ɗi kamɓe Issa Yankoɓe ɓe kamɓe wona kamɓe fof murnoto wona mabɓe murnoto wona mabɓe ɓe murnotako e kono heddi tokara ko so tawi woni minen ko oɗo sarɗi min lelni so tawi a ari aɗa tawa min hen a heddoto e kuule amen kono tokar ɗon addata coow to banggue diineji Sénégal fawi ko e kuule e laamu ɗe ganduɗa ko potal diineji hay sona potal mo kala jogui hakke wadde diine mum tawa leptani goɗɗo o haalade wadde julɓeɓe janggo so wi école julɗo waɗi école mum janggo wi kala wona julɗo janggata hen ɗum ne wawi addude caɗele janggo ɗum ene woodi mbimami tokara eyyi min kam mi haalni mboɗo andi kam mi anda école ɗum ene woodi kono meeɗa addude haala mbima wonde ko école aji nanɗo addude haala de école aji nanɗo non mbimami ko meeɗa taw addude haala hay sino ene addoya meeɗa taw addude haala e ɗin école aji nanɗo henna ko julɓe jeeyi ɗumen e mbimi Issa Yanke yahata toon ko hon ɗiɗo gaddata ɗum ɗon Issa Yankoɓe nanɗo jahata e ɗiɗon école aji ɓiɓɓe muɗumen janggoyta toon par ce que kamɓe ɓe gandi ko woni toon ko kamɓe ɓe mbima wonde ko école amen minen min janguinta ko ɗum ɗo min nehat
min lowar gandal min pindinto min tindinto en jowat tan haaɓuɓe gandal ngal kono kam école amen jangguinde faltatako mi haali ɗo ɓe cafata ɗo julɓe cafo hen so julɓe gari ɓe keɓat kalis mumen eɓe cafta yimɓe so julɗo ari ɓe oppirta ɗum ɓe keɓa kalis mum mbiyata hey batta hay école aji ɗine hay école mabɓe wonde hay so julɗo muwonima eɓe jiiɗi kalis mum e dispensaire eɓe jiiɗi kalis mum e safara joni noon so tawi ɓe mbi to ko ma muwonnogol itte to waɗa ɗo e jadan ɗon kono ma en ƴeew seɓe gandal garten so Allah jaaɓi inchallah so tawi ɗum yawti garten e sa kala eɓe kaala wonde ɓe tawani kalis leydi he saaha yaha ɓooya ɗum darto saaha kadi ɗum arta ɗum wona yaade beele aɗa gonɗini laamu kesugu ala ko tawi ɗo eɗe banggue kalis walla wonkoɓe tawi ɗo ko politique tan way noon avion président o kam nana yahana arta ne wata ko ndiyam lowa hen ala avion o kam nana yahana arta ne wata ko ndiyam président nana yahana arta kanko premier ministre oto makko omon yaha omo arta kilim makko ñifata faami so tawi leydi ndi ala kalis kamɓe ɓe ɓosata so tawi leydi ndi ko lofindi so tawi leydi ndi ko lofindi kamɓe gona loftoɓe eyyi aɗa andi hunde won wonko gandanɗa hoore maɗa so tawi neɗɗo haali ɗum ene foti andude ɗum ɗo min ko kalanmi ɗo ko mete ene naata e hakkillaji yimɓeɓe ko walla mete yimɓeɓe ene jaɓa ko kalanmi ko walla yimɓeɓe ko hutiɓemi tan goppidimi eko ɗuminta ko ay ko yehete ɗo ko foof to banggue murnugol to banggue wadde ɓatake yaade suudu sarɗiji to banggue wiide wonde min tawani e leydi kalis ɗum ɗo fop ko yidde waklidde hakkillaji yimɓeɓe hoto miijoji muɗumen gon e teppol ngol ɓe teppi eɓe donki yaade ngol hol teppiɓe laamu nguɗo oɗo teppi oɗo teppi in togara an a yoɓama ala mi yoɓa kono mi tiran ɗo teppi eɓe wona mbiɗa ko laaɗi diwoy ɗeɗen jaaha eɓene jaaha eɓene gollo e mbaɗa hunde foof mbiɗaɓe teppaki wadde jani koɓe jiiloyo ko yimɓe no kucce mabɓe togara kamɓe ɓe teppaki eyyi kamɓe ɓe teppaki eyyi teppi ko mine maɗa eyyi teppi enne kadi ko wiide wonde eɓe mbaɗɗa e hakkillaji meɗen andi sa tawi heeɗima premier ministre o wima wonde ko enquête aji ɗi ɓe goni e wadde ɗi ɗo henna e balɗe ma Sénégal naaɓe gandu koɓe gonno e dow muɗum ko foof ma laaɓ ceer wona ɗum sohla ko sohla sohla ko yoɓe paw aɗa andi neɗɗo wonko aɗa waɗa jarani haala wonko aɗa waɗa jarani haala wiide nani ɓuuri wiide mami nani ɓuuri mami an aɗa hooli toga ala ko hewani lawol ko waɗa ko foti ƴeede saabu Mimi Touré hakkude mum e Mansour Faye ko ɗum addi caɗele banggue OFNAC cikkuɗo ala goɗɗum ko molti hen e yimɓe woɓɓe togar aɗa andi wonko jiyata won neɗɗo wonko gandanɗa hoore maɗa wonmo ene haala a ƴewat kaalowo holi kanko Mimi Touré so wi Mansour Faye mata ko hande e ko dawgol ko hande mata ko hande o wiyata Mansour Faye eyyi kono Mansour Faye kay o foɓɓanino ɗum hello ko noon ko politique abou wadde noon ay kamɓe ɓeɗon politicien ji waɓe no ɓeɗo ni ɓe bonni inde kala politicien gonɗo e leydi ndi kala politicien hankkadi moƴƴo yimɓeɓe jiyata oɗo ko politicien moƴƴo jiirat oɗo politicien ko politicien bonɗo ko haaji muɗum han ko himme muɗum han ummini ɗum ko wona ɗum haalata tokara ɓe mbi leydi ndi ala kalis ɓe mbi Macky Sall ɓe donti e muɗum tan ko bone ɓe dontani e muɗum kam ko moƴƴi ko yaari yeeso ko nawrata leydi yeeso ɓe tawani ɗo hay abbere ɗum koɓe ɓooyɓe ɗum haalde guila ɓe jooɗi fewde ñallangal hannde ñanden ɗo henna ko kamɓe kaali banque mondial yaltinaniɓe kina tolno e milliard uji 3 tawi ko CFA yaltinani milliard uji 4 goɗɗi fofo so tawi rendinoyama ko yaltinte ko FMI e banque mondial koɓe gari koɓe ñamloto koɓe ñamli ko hen fodde ujunere et quelques milliards on kalis hoto woni on kalis moɓe ñamli ujunere et quelques milliards mo gandanɗa hoore maɗa ko Sénégal yoɓata ɗum on kalis hoto woni holto ɓe mbaɗi ɗum yooɓe kaal e tokara addi ñamade mata ko wasde jogade hunde tokara addi ñamade ko wasde jogade hunde kono kay so tawi a ñamlima ma hollu yimɓeɓe kam ko ñamloriɗa ko so tawi ñamlorinoɗa ko ha cooda wutte a tottama ñamade nde kay soon wutti yimɓe jiyaɗa no ɓorni wutto joni noon won ɓornoɓe ɓe mbiyon ɓornoɓe wutteji tawi ko bagui janani haɓiliji ɗum ha gasa togara
ɗum eɓe mbawi lijjidde ɗum tawa ɓe kaalani eɓe mbawi lijjidde kono toga IGE o OFNAC hade kewi gaddo fof gadda ko pittol muɗum kamɓe acci waɗa pittol mabɓe min cala Abdou Diouf wonno ko investissement illicite Abdoulaye Wade ayi waɗi oɗo muɗum créé muɗum Macky waɗi OFNAC muɗum kamɓene ɓe dayigol lawol tan kamɓe fof koɓe gotum woni Senghor yo Abdou Diouf yo Abdoulaye Wade yo Macky Sall yo e kamɓe arɓe ɓe to oton banggue kamɓe fof koɓe gotum saabu guila ɓe jooɗi fewde ñallagal hande ma won biɗo to noon Abou Gaye kadi ari nana attaque laamu ngu haala ha ko moƴƴi e mabɓe kono tuggude koɓe gari ko e joni tokara nanɗa tan ko eɓenayi contrôle eɓenayi enquête aji eɓenayi ɗum ɗo yo arrête ɗum ɗo yo wani ɗum ɗo yo wata ha jofti e ñanden arrestation mo premier ministre waɗi aɗan ɗum mi haalino ɗum ɗo henna nde jooma yeehi Mbour 4 wi wonde kala ko fati e travaux ji to banggue bâtiment e to banggue leydi yo arrête caggal muɗum ɓen jeehi jindiri e makko ɓe kaldi ɓe pamodiri o wi golle yo puɗɗito premier ministre arti wi wonde waɗi arrêté golle ɗe yoɗe darto aɗa andi à chaque fois président o omo adda yaw e dow hoore makko premier ministre ene yawomo goɗɗo fof ene yaworomo ɗum aɗa andi won hunde won moƴƴi ko yimɓe taw ene kalda less ene pamodira kanko premier ministre ko jogui konngol e dow président makko ko woni faible e dow makko e less makko ko pop omo foti ittande ɗum hurum kam o haɗa ɗum wiyoore woni o haɗa ɗum wiyoore so tawi président yamiri kanko yo woppu ko président yamiri ko hay sinno wona gonga ɓe jiidi noon o wiya ɗum ko ni fonno waade eyyi ayi ko jiyata ko parti ji politique ɗi henna so tawi ɓe jeehi assemblée haade mabɓe yaade assemblée ɓe mbaɗata ko réunion ngaji bureau ji réunion ngaji commission ngaji ɓe pelɓodirta ɓe ƴañodirta becce ɓe ƴettodirta toon ha wuula wooda ɗo ɓe tonggui ɓe nanodir so tawi ɓe jeehi to henna enen fof keedi tan ko caggal oɗo kaalowo caggal toɓɓere nde mbiɗen nde hay sinno hankkadi mi jaɓano ko hen keddotomi so tawi kay mbaɗa saltoyo kay ko ma duttitoɗen ga hen mi wiya wonde ala wona noon ko ni kono kay ɗon ɗo garɗen hankkadi ha kuccitɗen e yimɓe ɗo enen fof en nanodirta pamodiren toka waddata yaade Assane Diouf activiste Assane Diouf gonnoɗo Amérique itta toon adda ɗo o haali e yontere nde o wi kanko o yaadani e nde Bassirou Diomaye Faye wi Ousmane Sonko mi ñaaguima ɗum yo ya waɗoya déclaration assemblée nationale o wi kanko Assane Diouf Ousmane ko sehil makko kono Bassirou yo andu ko kañum laami wona ñaagade fonno widama ko wat ɗum ɗo o waɗa walla wasa wadde wadde anna yaade gon miijo ɗum gay togata e an aɗa yaadi hen ala ko a namtoɗo ko min a namnati min ɗacco a namdami ina wawi min waɗa kalmi hen tokara ayi ko kalɗa ɗo ko eyyi hay kanko Ousmane Sonko e kanko Bassirou Diomaye Faye goto mabɓe fof yadani hen eɓe jaadi hen ala ɓe jadani hen eɓe jaadi hen tokara ala eɓe ɓe jadani hen aɗa andi ko waɗi ɗum heddi ko wonko ene yana taw an gaddunoɗa ko moƴƴinde bonna ko jinnoɗa moƴƴinde ko ha bona Bassirou Diomaye Faye nde o haalata ɗum de o haaldirno ɗum ko yidde sowde Ousmane Sonko nde wi wonde yahata waɗude déclaration politique générale assemblée nationale yahata ko grand théâtre walla yahata ko théâtre national Daniel Sorano ko toon waɗoyto ɗum walla ko terre ACAPES gonɗo Parcelles o ko toon o waɗoyto ɗum nden noon tawi kuule bannoɗe hakkude Amadou Ba e Sidiki Kaba ɗe wonko wayno en soit taw fewnitede ɗen ha joni ɗen ha joni nan ɗon kono mbimami wonde kanko Bassirou Diomaye Faye nde waɗi nde o haali ko yinnode sowde Ousmane Sonko kono Ousmane Sonko mo yinno sowde o Ousmane o sowi ɗum kanko o yoolori ko ɗum woni ko woni ɗon ko kamɓe ndendi miijoji heddi ko togara ay ko jiyata ko to banggue min tawan ɗo haydara ɗum kala laamu ngarngu ko noon wiyata faami Ablaye Wade wiyanoma noon ndi Macky nde ari adani ɓe mbi wonde Macky wi wonde Ablaye Wade woppirani ɗum ɗo hay mbuɗu haala nde ari hay Ablaye Wade Ablaye wi yabde lew adanno ndu ko caɗele wonoyte Ablaye wi wonde hay mbuɗu mi woppata ɗon saabu hay mbuɗu mi tawano ɗon Ablaye hay mbuɗu mi woppani ɗon mi woppata ɗon saabu min de garmide hay mbuɗu mi tawani ɗon Ablaye tawino acci Macky kadi tawi eyyi donc aɗa andi ka ɗon haala ko haala han kala garɗo kesso ma ƴeew ko yuuri mo lomtiɗo no ɗum woni koɓe mbaɗata ɗo henna ko koɓe mbaɗata ɗo ko noon yahata métere woni yahata métere yimɓeɓe wonko cabbi e mabɓe wonko ɓe kalno ɓe loowi e noppi yimɓeɓe ko yimɓeɓe doli ka ɗon haala ko ɗum woni ko yimɓeɓe cabbi e mabɓe padi e mabɓe yoɓe gaddan ɗumen koɓe mbino ɗumen ko
ko wona wiide wonde min tawan ɗo mbuuɗu e komin yahoɓe gayen komin heptoyoɓe to passeport uji diplomatique walla komin waɗoɓe ni walla komin wattoɓe ni ɗum ɗon ene jogui haala muɗum banggue tora denɗiwi kojomaji keddi ko seeɗa a passeport diplomatique fodde temedere e fawde e nder lew woto ko pamɗa e ɗum hol kalɗo ɗum haaɗum ko ministre joguiɗo ko fate Sénégal naɓe caggal leydi wi tawi ɗum e nder jonte tati fodde temedere passeport kam pewnama tuggude nde woni ministre des affaires étrangères fewde ñallangal hannde no foti lebbi mete o waɗano passation de service passation de service baɗe heeɗo o wonko addani ɗum waɗede addi passation de service waɗede kay ko kanko mo lomtotomi o wiyatami ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗmi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ponnomi wadde ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo heddi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo perimi hen to banggue ngalu kanko o heɓa ɗiɗon kayitaji so tawi o heeɓi kay omo jogui lewru no worno wawde yurni ha ɗum mete ko gonga walla wona gonga to kaake laamu noon hayso gardiɗo fedde wi tan yurni to awa hebde kayitaji ha heewa nde ñande joɗɗa nde a fuɗɗima liggade gaga liggey ma o wiide a ƴeew kayitaji gotel weɓata ko seeɗa seeɗa gonta yurnade ha jettoɗa ɗon so tawi ɗum no woodi togara beele ko lawol walla wona jawtan togara ay mbimam haadam wiidam wonde ko lawol walla wona lawol walla wona lawol ala tokara mbimam wonde ko kanko biɗo noon gila nde o ari omono ɓitti passeport makko diplomatique gorko makko nana jogui passeport muɗum diplomatique ɓiyi ko nana jogui passeport muɗum diplomatique mbindan makko nana jogui passeport muɗum diplomatique eyyi joni noon kam mere temedere e quelque ɗe o wi fewnaɗi ɗi passeport diplomatique gorko makko ko hen jeeya walla jeeyaka hen o wi ko lebbi tati ala gorko makko kay jogui noon passeport diplomatique gonko arde o wi tan ko e dumunno mo président data yaade o waɗama temedere fawde passeport diplomatique o wi temedere nde waɗa ko nder jonte tati ko timmani lewru toga ɗo ina jawi honnitade e hande o hade keddo mintaji tati walla mintaji ɗen jafuɗami jafuɗon jehen jafu togara mete kanko ɗo wi wonde temedere e quelque e nder jonte ɗiɗi passeport diplomatique waɗama mete o fawi hen ko ene foti wonde walla ko fotani wonde o wi ko fotani wonde ko ɗon kalten so tawi o wi wonde fotani wonde o haali kanko koko yenanaka walla taw o yiiɗi ko majjinde yimɓeɓe wona ɓe mbima wonde ko président de la république ɗon ha ñalawma mo prêtata serment walla ñalawma mo ittata guinol golle omo totta lomtiɗomo o omo jogui droit wadde kala ko sariya rokkunomo guila e adane omo jogui on droit kono togara heew tan temedere fawle kono togara yahata ko million togara ay kalden ko togara kalden ko ay yahata ko million passeport diplomatique yahata ko million passeport diplomatique mbaɗo Sile Ndiaye gueɗe nan jogui passeport muɗum nan ɗo yahani e nokku togara e woɓɓe nan ɗo henna togara passeport diplomatique togara nde Macky Sall ari nde eyyi wino wona heptuno dame a nde Macky ari nde ko tawi Abdoulaye Wade ne waɗa ko wi ko musiba nde Macky ari nde ɓuuri wadde ko Abdoulaye Wade wanno ko wadde ñiiya teddugal Sénégal boni caggal leydi jiyama mo yiyata bindi wona khalife général ni ala hay hunde ene jogui passeport diplomatique Sénégal aybina caggal leydi wadde ɓeɗon so gari ina mbawi ñingde mais so mbaɗi ko ɓurtum kamɓe ɓe gari caggal leydi kala mbaɗo ko fewani haale togara ɓe mbiyata ñiŋaɓe walla bonni inde Sénégal caggal leydi koto passeport diplomatique won bonnuɓe inde Sénégal caggal leydi kay taw wona passeport diplomatique taw ko ɗum ɓuuri bonde ɓe kaala joni hande kalde passeport diplomatique ala foof ko hen jeeya ko bonni inde leydi ndi koko bonni inde leydi ndi ɗon kalteɗe passeport diplomatique non fattan togara ay min ñande wonde aɗandi ko jinmi wiide non aɗandi ko jinmi wiide jinmi wiide ko so tawi woni kanko oɗo mo lomti o Aïssata Tall Sall mo lomtiɗo no so tawi woni passeport uji diplomatique kina tolno e temedere e fawde e nder yontere e nder lewru walla e nder lewru temedere nde waɗa koye jonde tati ɗe eyyi joni noon kanko min jinnimi tan ko wiya wonde ko ene foti wonde walla fotani wonde ko foti wonde ko enen foof en kalnama tokar enen foof en kalnama ɗum mbiɗen wonde hono koko muudi koko oñi mbiɗen wonde so hono muudi oño mbiɗen wonde ko président de la république ha ɗon ɗo ittata coktirɗe palais omo yaha symbolique kala ko woni yaha omo totta Bassirou Diomaye Faye eyyi ko ɗon woni hankkadi kanko ɗo sariya makko gasi mi faami kala ko waɗanno ko ɗon haaɗi kono noon ha ñande wiyatata ha ñande hen subaka so tawi ko 10 heures rokka
eɓe kanko e Bassirou Diomaye Faye pour lomtodirde 10 heures ha 9h58 omo jogui droit wadde nommé omo jogui droit wadde décision namdal toga so tawi guila makko jooɗi duuɓi sappo e ɗiɗi lewru foof o waɗa temedere passeport diplomatique tanno hay bindaneɓe men keeɓi wadde wannimo ko haali ko wona gonga non wannimo ala mi yiyani wona gonga mais wannimo e temedere eko fayi so tawi ɗum woodi wannimo ɗum ko mi siftoyi Abou Guembel fonno ɗum wallani ɗum walla yomi ñoƴƴum fuɗɗo yaade toga ɗo ma ƴewte garten e seeɗa ɗanle ɗe ganduɗa ndewani lawol Sénégal wonɓe hakkude Algérie hakkude Tunisie e leydi men Niger wonɓe caɗele jaggaɓe toon ina ɓitta wiyama famille mum nelde goto fof ma nelde capanɗe million ngaji walla million ngaji naggam wonde accete no piiya ina lepte laamu ngu ewnama soit tawa jabade beele ɗanle ɗe ndewani lawol ha joni ina jokkina wano ni walla koko ɓeydolla ne usti tokara ɗanle ɗe ndewani lawol ɗe wujjittoɓe ɓe en kaali ɗum ɗo en kalti ɗum ɗo min mbimi wonde ko ɗo henna e Bourfal wuttude ala président bawɗo arde e aduna o ha haɗa ɗum Amérique naɓe nano gummi Amérique na mbaɗa clandestin wona toon yimɓe ɓen toon doganta no foti Amérique na mbaɗata clandestin no payi hol toon no payi Afrique Dakar ga no payi ɗo henne e Dakar ha guyni tawa no foti canadieji gummoto Canada ene mbaɗa clandestin ko yeyni ka go fa Amérique ko ɓuri komi Amérique arde Sénégal ko mbimi togara ay clandestin ay ɗanle ɗe ndewani lawol koko dawi wadde koko waɗata koko jokkata wadde tene kadi hay goto wawa dartinde ɗum hay goto wawa hadde ɗum hay goto wawa ɗum hadde ñagoɗen Allah woda kaddu ɗum hay wawa heddi ko kamɓe yaaɓe eɓe ɓiloyitoɓe kala candidat présidentiel garɗo wiyata ko ma ittu ɗanle ɗe togara ɗum ko haala ay kamɓe ɓeeɗo jooɗiɓe ɗo ene ɓe wona ko kamɓe cembintino jolannoɓe laaɗe ɓe yo a jappo laamu ngu ñiye i kamɓe ɓeeɗo ene jooɗiɓe ɗo ɓe min wonɓe ngandumi ko kamɓe min mbiya min wonɓe ngandumi ko kamɓe mbaɗɗumen financé ɗanni jeeyi wonɓe gandanɗa hoore maɗa mi haali ɗum ɗo henne mbimi wonde financement ji ɗi DER tottiri financement ji ɗi 3FPT tottiri financement ji ɗi PIMA tottiri jomumen keɓa ha gayna dutto mbatta ɗum e laaɗe jaaha laabi muɗumen noɓe poti eɓe mbayno kooce gasara udduɓe bitikaji muɗumen neɗɗo aɗa andi kam aɗa andi ɓurani hamnade togara neɗɗo jogo bitiki muɗum waɗa évalué wiya wonde 4 million nan ɗo leeli 4 million nani goppa 4 million ɗeɗon ƴetta laana jaaha paya Nicaragua aɗiɗo ko ɓurɗum tawa pelle mbiɗa tottirɗe won hen tottirani yo lawol ko dokki bandu men ina jiiɗi yo ɗum waɗa mukuña togar ɗum hankkadi wonti haala ɗum kono min mi wawa wiide togar fattan min mi wawa wiide wonde rewani lawol aɗa andi holko waɗi ɗum min mi ari mbaɗa yiilo financement kono no jiɗirnomi ni eno mbiɗami mbaɗa tottire ni wona noon cikkannomi wadde accu goppum par ce que min cikkannomi so jomum ƴetti noon wi ko ala aɗa andi min ko cikkannomi a wi ko ndema a tottirama ndema a faane ɗanle aɗa andi min cikkannomi tan ko so tawi mi ari han mi wi naggam tan jomum ittata wiyami nani i ala i toga ɗum hay poos ma heɓota ko ɗon hoorema tawi poos laamu denni jafuɗa seeɗa koƴmaji seeɗa a toga gaynen élection mo tan waɗino coow Birane haali kañum Samba Thiam duki coowi no wano foof laamu darnama est ce que laamu ngu leƴƴi ɗi ne jiiten koye mumen ha tengte ɓaleɓe ɓe woni fulɓe ɓe soninkoɓe e hardaneji ɗi e jolfuɓe eyyi min kam to banggue gouvernement kesso mi suwa heɓidade ɗum mi ƴeewi hen hunde seeɗa e jamma hanke taw mbaɗa wonde gonɗi e subaka mi yurnima hen seeɗa kono ay to banggue laamu Mauritanie ko mbinomi guila e adane to banggue politique la Mauritanie waɗi ko wiyete tirbiji ko henna ɗum ɗon woni ko wiyete kotaji ko henna safalɓe ene jogui quota muɗumen halpulare ɓe ne jogui quota muɗumen hardaneɓe ɓe ne jogui quota muɗumen sarkulle ɓe ne jogui quota muɗumen jolfuɓe ne jogui quota muɗumen goto foof gonɗo ɗon e leƴƴi gonɗi toon ɗi kala hen hinde ene jogui quota muɗum menneteɓe yeɗeteɓe e fecceteɓe ɓeɗon tawde tan eɓe keeɓa ɗiɗon quotaji mbiya tan ko ene rewi ɗo rewanno heddo noon ñiŋore en ceera ha e ñingde toga ala so tawi eɓe keɓanno kotaji mabɓe te kotaji ɗi fewano wiyete ko wullu meeɗa kamɓe ɓuuri wawde wodde jomumen kadi ƴe beele kotaji ɗi fayi koye keewal wodɓe ɓe walla koye leƴƴi ɗi walla ko hakkude boɗejo e ɓalejo e togat aɗanni mi wimo wonde to banggue kotaji ɗi jomumen ɓeɗo ko ministre uji ɗiɗi tottere
en jogui directeur uji 5 walla directeur uji 6 ɓe ko ministre goto enen jogui directeur uji 4 enen jogui naggam enen jogui naggam enen jogui naggam pecce ɗe ko hono noon peccirte heddi noon kono feccirte ni eɗen mbawi wiide wonde wonɓen en mbawi wiide wonde koto banggue keewen wonɓen mbiyata koto banggue yiɗande min so tawi a namdimam mi wiya wonde tawde komi jinggowo mi wiya wonde ko yiɗande wona to banggue keewen saabu so tawi wonno keewen wiyeteɓe ko fulɓe ɓe tan tokketake ministre uji ɗiɗi ɓe kewani ala mbimi so tawi woni koto keewen mbiyanmi wonde ko fulɓe ɓe dokketake ministre uji ɗiɗi tan par ce que na famɗiri ɗumen so tawi mi jinggi so tawi mi jinggani ala sa haali gonga tan tawa jinggo ala par ce que haalde hen gonga weeɓani ala hakkude leydi toa électorat Mauritanie so tawi fulɓe jafuɗon mi haalpulaar en tolnima e wawde dañde ngal keewal te ene jaade makko no balli mo beele so wi haalpulaar ɓe jantoyano e makko jingganemo kanko gaswani beele ma o hawan so tawi kamɓe fof ɓe goppinomo ene gasa o hawata ene gasa o hawa e wadde ala kono tokara ko mbimami ko woni so tawi woni koto banggue jomumen tottirte koto banggue keewal kotaji ɗi feccere nde ɗo feccirte noon ni ustaka wiyete tan ko rewiɗo rewanno wadde fewani so tawi moƴƴatano heddi noon ko rewiɗo rewanno o ene wawi rewiɗo rewanno taw wonɓe feewi wonɓe fewnitaki kala peccaɗo seeɗa fewnitaki ɗum kono kala peccaɗo ko heewi ene fewniti ɗum heddi koto banggue élection ngaji Mauritanie aɗa andi gulali e luukali fof ɗo rewano ko ɗum ɗo tan woni ko yiɗano hen ko yo jaam artu e leydi ndi waɗa deeƴal waɗa paamodiral waɗa kaldigal en jii ɓurnoɓe hewde gulali ɓurnoɓe hewde dille ɓurnoɓe hewde wiw ko Birane e wondiɓe muɗum e Samba Thiam e wonde e Samba Thiam en ɓen holto goni hande o ko kamɓe dutti Birane wino wonde ko kañum han woni président kañum waɗa élire ko Mourtanam mbaɗi ɗum élire premier ministre oɗo henna famide oɗo Yahya Wul mi anda holɗum ndewon noma premier ministre par décret présidentiel ko kanko Birane addi postude e page makko Facebook wonde omo felsita oɗo premier ministre kesso cuɓaɗo o a famide saabu omo andi kañum ene wawi wona démocratie Mauritanie ko ɗo rewata hankkadi ha faw sababu nde makko Birane wi noon ma won potal ma won ɓuural ma won ɓamtare leydi ndi ma wani leydi ndi ma watu ko Birane wi noon ko Birane wino ko kañum gañi Gazwani ko kañum suɓi premier ministre hayo egi o hayo woyi hegol wawi wondude lawgol Birane ko kañum rutti waɗi félicité oɗon joni noon janggo e jaam kadi ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe eɓe poti finde ɓe pinano 2019 hakkude mabɓe Birane ɓe pinano 2019 ɓe mbi wonde Birane janfimama Birane ha joni kala ɗo yeehi ko ɗum woni ko haalata Birane wi wonde ko Gazwani janfi ɗum joni noon kadi Birane so tawi arti ɗo henna e yimɓe ne paye élection ngaji résultat ji puɗɗima yaltude jaltidani an so tawi a adima wadde déclaration wonde e mbaɗa jaaɓi kaldigal yo wat an kay wonani foti fuɗɗude kaldigal yo wat tawde kay aɗa hooli hoore maɗa polgu koye maɗa heedi ko an jogui polgu ko an gañi an kay fat ha mo gañiɗa o wima wonde kalden kono an kay a fotani fuɗɗude ɗum poɗɗa kay ɗaccude wonde ko ha mbiyeɗa hankkadi a waɗama élire a waɗama investir a ƴetti lefol laamu mbiya noon hankkadi mbaɗa noddi fofoof hen kono ɗon kay ɗa suwata togara yawi noddude a jaama togara mboɗo andi doole joguiɗa hande ɗa gummiɗa ko ɓoggue noon mi salmini kamɓe foof teddule mawɗe gonɗe toon ɗe suppuji ɗi kewani ne ɓamɗi jarameje ɗe atuji belɗi ɗi an ceerno madani ɗum ne de togara ko ɗen doole amuɗen doole dewɗa hande emin gonde jatigue ceerno Seydou Nour Tall ene wonde joom suudu makko ne wiye Aissata Ba galle o an no ganduɗa hande ni goto e amen fof ko suudu e climatiseur muɗum ko eɗen moƴƴi Allah ndu ummima kadi Oumar Ly nanto heedi tan no toldira Oumar Sidi Bé nanto hande mbiya kibaru ko cogo Boubou Sidi Bé en ba Samba Ali Moussa en Boubacar Sow en kañumen fof nanɗon tan hankkadi ko ene kuufi min tan tokara ɗum noon mata ko Aliou Abdourahim Dia en calmi Aliou Ba e wondi muɗum kogoma cakkitol tokara ko weltanade bandiraɓe tan musidɗo meɗen Abdoulaye Diallo o jeeya koɗo Agnam Godo ɗo kono noon o jooɗi koto leydi Italie eɗen beltanomo no feewi caggal nde o noddi en o holli yidde makko e teddugal makko e korsa mo jogui e meɗen donc enen eɗen beltanomo no feewi en kaalino ma en kaltoy kono noon doggol ngol ene juuti tokara il faut ƴetten tan e yewtere nde mbatten nde hay sinno tan ko fodde mintaji sappo taw dokketen ɗum tan ko yeeɓiyankoɓe men e heeɗiyankoɓe meɗen tokara
ko heddi ko ko wiide ɓe tan Allah jaram ɓe jaram Houleye Diallo woni ko Bruxelles ha e subaka ha ko nateten ko omo noddami dowuji makko mbimi an kam dowuji ma ɗi so tawi jabama min kam mi anda ni weɗen muyli Allah a jarama Aboubakar Diama yewta hen édition spécial ɗo e Pindi TV jalloɗon jaafoɗon gaccon hakke kala ko oñi hen e jetti dendagal yeeɓiyankoɓe Djiby Dieng caméra o e Ali Fall e dendagal ko sati ɗum ko Amadou Moussa en calminimo caggal leydi France kanko e galle makko lomtimo ɗo jogui hono programme o ko mo ganduɗa kañum woni Mohamed Ndim e dendagal caméraman en ɓe e montoɓe ɓe e yewtoɓe kamɓe kala en mbiɓe Allah jarama ɓe jarama ko ɗo katen ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi